Simoore nde ko noon ne wiyetee. Anndi salaade neɗɗo Allah wonaa kañum, ko to Allah to calaɗaa. Wonaa aan salii Allah, ko Allah adii salaade ma nde caliɗaa ɗum. Calagol Allah adii calagol neɗɗo e Allah. Jaɓgol Allah neɗɗo adii jaɓgol neɗɗo e Allah. Ko maa Allah jaɓ ma nde njaɓaa ɗum. So Allah jaɓaani ma, jaɓataa ɗum. So Allah salimaama, hoto tampino ma waawa jaɓde mo. Ɗum tagi jimoowo wi: "Ayyuhal mu'ridu anna." O yibata ɗum ko Ibnu Farid. O yimi ɗum ko e hadara Allah. O wi: "Eehey ma ɗuurniiɗo min, mo alaa e amen haaju. Paama inna iradaka minna, ɗuurnugol ma ko e amen. Ko minen ngadii ɗuurnaade ma. Sabu law aradnaaka, so min muuyiino ma, ja'alna kulla ma fiika yuridna. So min njogii ma e ma haaju, kala ko min njiɗi ɗum min mbaɗata e ma. Min ngalaa e haaju noon. Wonaa aan salii min, ko minen cali ma." Suuratul Qiyaamati, simoore nde ko noon nde wiyetee. Makkiyatun, ko Makka nde jippi. Allah wi: "40 ayatan." Ko 40 aaya woni e mayre. Bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko joom yurmeende heewnde huuɓtidinde julɓe e heefereeɓe ga aduna ga. Arrahimi, ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko julɓe njeyi ɗum ko laakara. Allah wi: "La uqsimu, mi woondirii bi yawmil qiyamati, ñalawma darnga. Wala uqsimu, mi woondirii bin nafsi, e fittaandu allawwamatu, ñiŋooru hoore mum." Fittaandu waɗooru ko boni, ene anndi kadi waɗa ko boni e ñiŋa hoore mum. Allah wi mi woondirii ndu fittaandu. Hol ko woni jawaabu mayru? La tub'asunna. Wallahi mi woondii onon Makkanaaɓe wiiɓe ummital alaa. Mi woondii ma on ummitine. Ɗum woni jaabowol ngol. So Allah woondaano gasata. So Allah wondi ka haa welata. So o wondi ka hetta. Allah wi: "Ayahsabul insanu." Mbele keefeero sikkat, "Allan najma'a", wonde min mbaawaa renndinde, "idamahu", ƴiye mum. Bala, wallahi ma min ndenndin ƴiye. Qadirina, e min kattani renndinde ƴiye ɗe, min ndenndina ɗe. Ala an nusawwiya bananahu, min tonda guje peɗeeli makko kanko oɗo. Min ndutta guje ɗe. Hono no wonirnoo cukalel ni, so mawni ko noon ɓurata kadi. Allah wi qadirina, ko min hattanɓe ɗum. Bal ɗaccuni yuridul insan, neɗɗanke muuyi ko li yafjura, pour fenna, amamahu, yeeso mum, ɗum neɗɗo yiɗi. Neɗɗo yiɗi ko fennude yawmal qiyamati. Yasalu, o wona e naamndaade. Ayyana yawmul qiyamati, holnde darnga darata. Allah wi ɗum naamndiɗaa, mi haalan ma nde darnga daroto. Fa ida baraqal basaru, so tawi gite ma maji tan, fodde ɗum tan, fodde majaango yiite no paamirta. Ko noon darngol ɗon tolni. Darnga wiyetaake ne ara, faandiima ayde balla, walla jooni jooni ɗo e 2 heures, alaa, darnga darot tan. Darnga wiyetaake janngo, wiyetaake ɓaawo janngo, wiyetaake ɗo e nde, wiyetaake ɗo e nde. Sa nani rajooji ne kaala, darnga so tawi darñi ñande 24, darnga ma daro, ɓe penat. Allah boni ɓe penat. Darnga kay ko majaango yitere tan. So neɗɗo muɓɓi gite, muɓɓiti tan, gasi. Wa khasafal qamaru. So tawi lewru ndu ɗo leer mum muti wonti niɓɓere. Wa jumi'a shamsu wal qamaru. Naange e lewru ndenndinaama e nokku gooto. Eɗi ndenndata jooni. Ay naange nani hoto lewru woni? Yehi laawol mum. So jamma ari lewru yalta, naange yaha laawol mum. Ñande ɗi ndenti ñalawma gooto. Eɗi njaada, aɗa ndaara lewru, aɗa ndaara naange. Ngannda bone waɗi. Wa jumi'a shamsu wal qamaru. Ñande heen yaqulul insanu yawma izin. Yawma izin, on ñalawma. Yaqulul insanu, ñande heen neɗɗo wiya, aynal mafarru? Hoto dogirgal, hoto paaɗen? Ɗo doga waɗi, ɗo hucce ala, bone waɗi. Allah wiya mo kalla. Hannde ɗum gufta kan, dogirgal ala. La wazara, ƴooñorgal alaa ngal ene reena. Ila rabbika, feewde e joome. Yawma idin, on ñalawma hannde. Al mustaqarru, woni ñiiɓirde. Ko to Allah. Garas ko Allah tan, toon paaɗen. Goɗɗo alaa. Dogirgal alaa. Mo mbinɗa woodaani o. Mo mbinɗa waawa haydara o. Yawma idin al mustaqarru. Yunabba'ul insanu yawma idin. Ñande heen habre neɗɗanke, bima qaddama, ko ardinno, kala ko mbannoɗa e moƴƴere, kaalaneɗa. Wa akhara, e ko nemnuno e golle, o holle. Balil insanu, ɗaccu neɗɗanke. Basiratun, kañum wonata seede, ala nafsi, e hoore mum. Neɗɗo seedtoto hoore mum, kañum haalata ko wanno. Mi rewino ɗo, mi waɗino ɗum, mi haalino ɗum, ko an haalata. Hay gooto haalantaa. Balil insanu ala nafsihi basira. Ko neɗɗo hasbata hoore, wona Allah. Allah wiyata ko haal. Tan junngo wiya mi memino ɗum. Mi memino ɗum. Mi memino ɗum haa gasa. Noppi mi heɗinooma. Kaza o, mi heɗinooma kaza o, haa gasa. Yitere, mi ndaarino kaza o, mi ndaari hunuko. Mi memino ɗum, mi memino ɗum. Kala ko mbannoɗaa, haalta. Ɗum weejata. Allah tampaani kañum. Inna rabbaka la bil mirsad. Allah wi, walaw alqa ma'azirahu, ñande heen. Hay so o weddima ngantooji makko fof, e Allah yaafo mi. Allah wi, ma qabiltu minhu, mi jaɓata. Hankanti, c'est trop tard. Saɗa yaafno Allah ko ga wonata. So toon kay, c'est trop tard hankanti. Ko merde tan. La tuharrik bihi, ɗum ko jumla mu'tarid. Ko darnga Allah haala noona. E jooni o futi faati e nelaaɗo Allah kadi. Ko jumla mu'tarid, kaa ɗo haala fali ɗo, kono wonaa ɗo ka wonno. La tuharrik bihi. Allah wi aan nelaaɗo Allah, so tawi Jibrilu ne jannga Qur'aana, hoto dillinir Qur'aana o lisaanaka ɗemngal ma. Li ta'jala bihi, haa njaccinoɗaa heen. Pour hade ɓorde, ɓorata. Allah wi ɓorata. Hoto dursito, hoto naafdu, hoto wi aɗa refta heen. No cukalel wannaa, so aɗa dursita tan, ndi cukalel keewɗaa ko. Qaalu, o wiya qaalu. Wonaa noon o wi. Allah wi nelaaɗo hoto wi noon. Heɗo tan o haala. So gayni ndefta heen gasi. Ɓorata. Li ta'jala bihi. Allah wi inna alayna. Koy dow hoddiro amen. Jam'ahu, waɗɗi renndinde Qur'aana o e becce ma. Allah alaa ko waɗɗotoo ɗum. Waɗɗi ko hoddiro Allah. Renndinande nelaaɗo Allah Qur'aana e becce mum. Koye hoddiro Allah waɗɗi. Allah alaa ko waɗɗotoo e mum. Inna alayna jam'ahu. Ene waɗɗe amen renndinde Qur'aana. Alaa, Allah waɗɗata ɗum hay dara. Waɗɗi koye hoddiro Allah jam'ahu, renndinde Qur'aana e becce ma. Wa qur'aanahu, jannginde ma Qur'aana o, koye hoddiro Allah waɗɗi. Allah wi, fa idha qara'nahu, so min janngi Qur'aana o e dow ma, e ɗemngal Jibrilu, fattabi' qur'aanahu, reftu e janngugol makko ngol. So gayni tan reftu heen, o ɓorata. No foti fof, so yiɗi heewa, so yiɗi wona hizib, so wona hizibaaji ɗiɗi, ɓorata. Woto dursir aɗa wara hoore ma. Summa inna alayna, koye dow hoddiro amen, bayaanahu, peññingol Qur'aana wonandema, haa paama. O ko jumla mu'tarid. Haala ka gasiiɗo. O faati haala ko haalanno, ada ko darnga o haalanno. O wi, kalla, ko noon bal ɗaccu ni neɗɗo o. Kamɓe yimɓe ɓe yuhibbunal ajilata, eɓe njinnoo aduna. Eɓe njinnoo aduna. Wa yazaruna, ɓe ngoppi al akhirata, laakhara ɓe ngollanaani ɗum. Wujuhun yawma idin, jeese ñande darnga, njiyaa heen nadiratun, ene njalba ne mbeddoo daarol. Ay no jeese gartuɗo Amérique no wayata ni. Njiyaa yeeso weddoo daarol ɗe, Farayse en. Jiidaa yeeso gummiiɗo Beela. Alaa jiidata. Ñande heen noon jeese mbaadata. Gummiiɗo jooni jooni Farayse telli. E gummiiɗo jooni jooni Beela ne tellini, masalan, huudu suru mum. Jeese ɗe njiita o yeeso ngo e ɓawlat, ngo e leerat. Yawmal qiyama noon jeese mbaadi. Nadiratun, njiya jeese ne keccini, ene mbeddoo daaroɗe. Ila rabbiha, fewde e joomumen, nadiratun, ko ndaarooje. O wujuhun, ñande heen njiya jeese. Yawma idin, on ñalawma njiya basiratun, ne ñirɓini, ene mayno yeeso bonko ni, ene mayno yeeso keyɗuɗo ni. Tazunnu, jeese ɗe ene njanana. An yuf'ala biha. Jeese ɗe ene njanana, ene jogori golleede e majje faqiratun, ko ene nanñay. Jeese ɓaleeje ɗe, eɗe njanana ko bone jogori arde e majje. Kalla. Allah wi ko noon. Ida balagat, so tawi yettiima fittaandu, attaraqiya, bone daaɗe. O haalata ɗo ko maayde, ade ma yaade darnga. So fittaandu ari haa bone daaɗe ma, aan neɗɗo aɗa lele dow diwa ma. Koreeji ma ene ɓalli, ɓeeɗo ne mooyta, ɓeeɗo ne ene ɓoosa, ɓeeɗo ne palka ndiyam. Fittaandu yettiima bone daaɗe. Wa qiila, wiyane wonɓe sara makko, ɓe mbiya, man raaqin, hol moccoowo? Noddoyee Mbooc. Ƴeewee ceerno kaari yo winndan mo aaye. Ƴeewee bileejo kaari yo ar, ko sukuñaaɓe o wondi. Omo diwnane. Wa zanna, kanko omo yanana. Kanko mo mbiyeten addoyee Mbooc, addoyee ceerno kaari, addoyee bileejo kaari o. Kanko omo yanana, mo fittaandu mum yetti bone daaɗe, omo yanana annahul firaagu, hannde ko ceeriigu. Woni ko yaade. Won ko watti yiide ko on njiyata. Omo na ndaara galle jeyngol. Omo na ndaara galle aljanna, Jibril nan tiime makko. Asra'ilu nana ene onga fittaandu e nder ɓanndu. Ko jaltuɗo yimɓe. Omo ndaara en, omo foofa. Kono ko jaltuɗo hankadi wonta artu. Heddi ko gasa. Polɓungo waɗa. Tan o decca. Tan feere boni ƴetta. Taw kanko o yehi ko ɓooy. Omo yanana annahul firaqu. Ɗum ɗo ko ñalawma ceeni. Wal taffati saqu. Ene fiindira korlal bi saq e korlal. Omo bouclette bouclette. Ngal korlal ne fiye ngal. Omo waklito. Omo waklito. Ɗum nden yurmini. Eɗen mbiya ɗum nden yurmini. Kono ko ɗum yurmini. Mi fii tan, goɗɗo mo waklito tan. Alaa ko mbaawɗa heen. Omo anndi ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma. Almasaqu soggorde ko to Allah. Ko toon o fayi. Jooni noon fala saddaqa. Oɗo o gonɗinaano Allah. Wala salla o juulaano. Walakin ko woni, kazzaba ko pennunoɗo Qur'aana, wa tawalla o ronkiti. Summa zahaba. O yehi ila ahlihi fewde koreeji makko yatamaɗɗa, omo ñaaƴa. O wiya ko ni pammi, ko ni mbaami, omo fiito becce. Allah wi awla laka. Bone haandi e ma. Awla laka. Halkaare woodani ma. Bone haande ma. Allah wi fa awla, ɗum ɓuri haandude ma. Haade ka bonɗo kay. Bone haande ma. Ɗum ɓuri haandude. Fa awla. Summa refti kadi awla laka. Bone kay haande ma, o wi fa awla, ɗum ɓuri haande. Ayahsabul insanu. Allah wi mbele neɗɗanke sikkat. An yutraka, omo woppe tan sudan omo dunna. Ɗum sikkat. O wiyata ko waɗ, o wiyata ko woppu. Aɗa daña ɗum. A juulat, a hoora walla mayde ngel ɗuma. Alam yaku, Allah wi kanko jeddunoɗo mi. Mbele o laatanooki nutfatan ko toɓɓere. Min maniyyin, maniyyu yumna mo ene waanje e ranga debbo. Mbele wona toɓɓere maniyyu o wonno. Toɓɓere nde humma kana. Toɓɓere nde laati alaqatan ko heɗɗere. Heɗɗere nde wonti hettere. Allah wi fa khalaqa, Allah tagi e hettere he. Heɗɗere he. Tagi heen neɗɗanke fa sawwa, o fondi toɓɓere nde. Neɗɗo o. O waɗi ɗum neɗɗo. Fa ja'ala minhu. O waɗe toɓɓere he. Az-zawjayni, fosaŋeeji ɗiɗi. Hol ɗeen fosaŋaaji? Az-zakara. Heen sahaaji wona gorel. Wal untha. Heen sahaaji wona dewel. Heen sahaaji kadi wona rewɓe ɗiɗo. Heen sahaaji wona worɓe ɗiɗo. Heen sahaaji wona dewel e gorel. Fof mo waɗa. Walla. Heen sahaaji gooto jibine gorko. Heen sahaaji debbo gooto jibine debbo. Heen sahaaji debbo e gorko jibine. Heen sahaaji rewɓe ɗiɗo jibine. Heen sahaaji worɓe ɗiɗo jibine. Fof Allah wi no waɗa. Fof ko toɓɓere wootere. Allah wi alaysa zalika. Mbele wa naataaki baawɗo waɗde ɗee ɗoo geɗe o? Mbele oo ɗoo wonaani bi qadirin ene hattani ala an yuhyil mawta? Mbele o waawa wurtinde maayɗo? Baɗɗo ni o donc wurtinde maayɗo? Jawaabu ko bala. Omo waawi kay. Wallahi bala. Noon Nela sallallahu alaihi wasallam wi. Nde o haali ka haala o wi bala. O wi ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha, so janngi nde simoore, o wiya subhanaka allahumma bala. Ibnu Abbas wi sa janngi sabbih isma rabbika ha yettima, imaman kana aw ghayrahu, sa almami e sa wona almami fof, sa janngi ha yettima ɗo ko suhufi Ibrahima wa Musa, mbiya subhana rabbil ala. Hay so ka almami wi noon. Sa janngi wottini, o wi kala e mon jannguɗo wottini. Walla, wa man qara'a minkum la uqsimu bi yawmil qiyamati. Kala e mon jannguɗo la uqsimu bi yawmil ha gasi, yo wi subhanaka allahumma bala. To fo almami so wona almami. Abi Hurayra wi Rasul sallallahu alaihi wasallam wi kala jannguɗo wottini ha yetti, yo wi alaysa Allah, so wi alaysa Allah bi ahkamil hakimin, yo wi bala, so almami so wona almami fof. Wa ana ala dhalika min ash-shahidin. So janngi wal mursalati, so yetti fa bi ayyi hadithin ba'da yu'minun, yo wi amanna billahi. Suratul Insan. Simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun. Ɓe mbi ko Makka nde jeppi, ɓe mbi ko Madina. Aaje ɗe ko 31. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi hal ata. Allah wi arino. Alal insani e neɗɗanke hinun saha. Min ad-dahri to bannge aduna. Lam yakun shay'an, wonano haydara. Mazkuran nde ene haale. Neɗɗo arino e saha. Fodde duuɓi 40 ala ko woni. Baaba Adama o haalata ɗo. O wonino duuɓi 40 ko leydi. Omo waɗa ɓakkere, omo ñolna, omo jooɗi. Lam yakun shay'an madhkura. Neɗɗo arino e on sahaa. Ko fii toppete fof o meeɗino waade noon. Inna no minen khalaqnal insana min tagi neɗɗanke. Min nutfatin min tagi ɓiɓɓe Adama ɓe. Koye toɓɓe amsajin jillondirɗe. Toɓɓere debbo e toɓɓere gorko. Ko heen neɗɗo taga. Ndiyam debbo e ndiyam gorko. Ɗo neɗɗo taga. Allah wi ko ɗo neɗɗo taga. Fa ma'ur rajuli, ndiyam gorko ɗam ghalizun abyadun, ko tekkuɗam ndenejam. Wa ma'ul mar'ati raqiqun asfarun, ndiyam debbo ɗam ko cewjam cewɗam. Fa ayyuhuma ala kana sabahu lahu, kala heen ngadi ɗam ko ɗum jibinte. So ndiyam gorko adi ko gorko, so ndiyam debbo adi ko debbo. Wa in sabaqa ma'ur rajuli kana al waladu zakaran. So ndiyam gorko adi ko ɓiɗɗo gorko. Wa aksuhu unsa, so tawi ko ndiyam debbo adi ko ɓiɗɗo debbo. Wa in istawaya, so ɗe ngardi, fa khunsa muskilun, ko ngunu ngana jiɓiɗo. So debbo ndiyam mum e ndiyam gorko ɗam yetti ala ko wonata. Wonta debbo, wonta gorko, wonta ko ngunu ngana. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas wi ala, ko ndiyam gorko e ndiyam debbo jillata, neɗɗo tage heen. Kala ko woni ɗaɗol, kala ko woni ƴiyal, kala ko woni doole, ko ndiyam gorko. Kala ko woni teewu, kala ko woni ƴiiƴam, kala ko woni leeɓi, ko ndiyam debbo. Kala ko woni leeɓi e neɗɗo, kala ko woni ƴiiƴam e neɗɗo, kala ko woni teewu e neɗɗo, ko ndiyam debbo. Kala ko woni doole, ƴiyal, raɗo, ko ndiyam gorko. Ɗon neɗɗo taga. Min nutfatin amsaj. Allah wi min mbaɗiri ni, nabtalihi, e min jarribo mo kanko neɗɗo o. Allah wi inna no minen, ja'alnahu, fa ja'alnahu, min mbaɗi mo sabu ɗum ɗo. Min mbaɗi sabu ɗee ɗo geɗe. Min mbaɗi mo sami'an ko nanoowo, basiran ko jiyoowo. Inna no minen hadaynahu sabila. Min peññinani mo laawol fewde, laawol peewal, min neli nelaaɓe. Imma shakiran, ma o woni juulɗo, wa imma kafuran, ma o woni keefeero. Ɗe geɗe neɗɗo wonata, ma o wona juulɗo walla keefeero. Inna no minen noon, a'tadna min podani, lil kafirina heefereɓe salasila. Geƴƴelle ene mbiyete ceenuji, neɗɗo ene dasire ɗumen. Wa aghlalan e lulluɗe, wa sa'iran e jeyngol kuɓɓowol. Ngol o leftirte. Innal abrara, so tawi ko juulɓe ɓe, yashrabuna eɓe njarne, min ka'sin e kaasuuji sangara. Kaasuuji ɗi kaana, laatiima mizajuha, ko jillete heen o njardata kafe, wona a waɗat heen mewde, wona kafe ma a siiwat, ƴetta fot Gloria mbaɗa heen, haa ranwa tal njara. O wi kaasuuji sangara aljanna ɗi, watte mew mumen, ko kaaf caangol gootol ne wiyee kaafuur. Kaafuuran. Sa ƴetti sangara, ka sangara o, mbatta heen ko ndiyam kaafuur, cille heen o sahaa njara. Ko woni wa mizajuha. Jillogol kaas o, kaana anani, kaafuuran ko caangol wiyetee noon. O wi kaafuur sa anndaa ko aynan ko sewnde. Yashrabu biha, ene yara e sewnde he ibadullahi. Jiyaaɓe Allah, yufajjirunaha. Eɓe ɓuccita sewnde nde tafjiran e ɓuccirgol. Yufuuna bin nadri. Juulɓe ɓe ngannduɗaa, ɓe ene kumnanno so takkani Allah. Wa yakhafuna yawman, ene kulanno ñalawma, kaana laatiɗo sarruhu, worodde mum mustadiran ene satti. Wa yut'imuna ɗa'ama, jiyaaɓe Allah, ɓe ngannduɗaa ene ñamminanno, ala hubbihi e tawa yidde ɗum. Eɓe ñammina, eɓe njiɗi. Ñamminannooɓe tawa ene njiɗi. Ɓeen juulɓe ko Allah haala ɗon. Ngaadana Allah waɗde huunde, kumna. Ka juulannooɗo. Ngaadana kadi Allah waɗde huunde, mbaɗa. Kono ngaadana Allah mbasa waɗde. Wona on Allah haaldata. O wi ko aadantonooɓe Allah, mbaɗa ɓe. Ene kuli kadi ñalawma yawmal qiyamati. Ene ñamminanno, tawa kadi ko ñamminta ko kadi ene njiɗi ɗum. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. O wi, on ñamminɗo juulɗo longere wootere, ñamminɗa keyɗuɗo. Luqmatun wahidatun fi batni jaa'i'i afdalu min bina'i alfi jami. Nelaaɗo Allah wi, longere wootere itta totta keyɗuɗo ñaama. Enna e nder reedu mum ɓuri heewde baraaji e maade jumaaji 1000. Haala Nelaaɗo ene firto. Ko ene nanni kadi. Holko addani juma maheede? Wona yimɓe. Iso neɗɗo wuurani ko juma watte. Ma jam dañe kay nde juma juule. So mi heyɗi mi wottaaki, mi yiddaaki mbaɗa mi jama. Mi heɓat galle mi lelo. Ɗi ko mbaɗata to. A fini a haccitaaki. Bottari on ndi a ronki dañde. A yahata jama ta fuɗore de. A yi, a yahata. Sa kay darataako. Sa ma ala hay huunde. Darataako. Galle ma kay, sa juuli kay ko tinnaade. Sa juulino ko tinnaade, kaɗa ɓosti do kay. Ndekete sakkaade ɓuri heewde baraaji e maade juma. Sakkaade ɓuri heewde baraaji e maade juma. Ɗum sariya haɗiri asakal naweede juma. Ceerno wi ko asakal nawetaake juma, sottaake leece, sottaake micro, sottaake, martaake juma, dagotaako sawi e jama jaɓani ɗum. Sa waɗi ngannda askaani. Sa ƴetti asakal a soodi leece a nawi juma, a ƴetti asakal a pentiri juma, a ƴetti asakal a soodi ventilateur juma, a ƴetti asakal a yoɓiri kuura juma, ngannda alaa baraaji te asakal ma timmaani. Tottata ko ñaamooɓe, ko ɓe mbiya ya tottu, ko yimɓe tottata. Innama sadaqatu lil fuqara wona lil masajid. Allah wi ko ya tottu miskineeɓe ɓen ñaamata. Yo toppi ɗum juma maɓɓe maara kamɓe. An koye rokkuɓe tan. Saɗa jogii kaali e ɗi waɗde ko moƴƴi. Ittu kaali ma laaɓɗo maara juma. Ittu kaali ma laaɓɗo cooda leece jama. Kono itta asakal a sooda leece jama. I cakke jogo ma. A askaani. Ka saay saay a. An a askaani. A namdaki kadi. Cikkata a waɗi baraaji. Cikkata a dañi baraaji. Hay baraaji gooto a dañaani. A woppi laawol, koddiɗo ma nan ɗoon, ɓi baam ma nan ɗoon, ɓi yumma nan ɗoon, ko miskinal ene ñalli noon, hokku mo. Ɗum ɓuri heewde yaade jama, ko waɗata jama. A jogii miño mo jiiɗa yuma baba nawa jama leece. Asakal, ɗi tokku. Hokku mo nata wonde basɗo kanko. Poto. Wona ga galo. A aski million ngaji tati. Ittu rokki miski, ittu mawne. Aɗa jogii mawne mo jiiɗa yuma baba. Hokku mo. Wona to wonde bas. Daña baraaji jokka en ɗam kadi. Kadi a fofti, a fofti e bone makko. Sa itti 3 millions rokki miño mo jiiɗa yuma baba walla mawne. I wona hankadi a waɗa commerce, joni heewa kaalis. Sa aski gol ngol dokka gol. Joni joni koye ma ngas. Kono ngaska pacca mbaɗa 100, 100. 100 wonta e dépense kono waɗa. Sa hokki 200 ko waɗa. 200 walla 200. Asaka, ɗi ko waɗa? Ko waɗa 200? Ko nafa? Rokka neɗɗo kala ko nafata. Daña baraaji. O wi ko ala hubbihi. Ñammina neɗɗo aɗa yiɗi. Ko dokkuɗa mo ko kadi aɗa yiɗi ɗum kadi. Wona dokka ka yiɗa. Sa rokki ka yiɗa dañta baraaji. Wa ñammina miskinan. Miskino. Wa yatiman al yatimu. Wa asiran e dahaɗo. Aaya o jippi koye Seydina Aliyu, kono kala baaɗo no o wayi ni, aaya o jippi mum. Seydina Aliyu, o meeɗino finde, ɓe ngalaa ko ɓe ñaami ñalawma kuuɗo, kanko e Fatima binte e ɓikkon makko. Alhasan, Alhuseyni, ɓe ngalaa eɓe ñalli noon. Jamma ari, o yehi to Yahuudiyanke gooto koddiiɗo makko ne ɗoon. O wii ɗum kanko de omo ndaara ɗo liggi. O roosani ɗum sardine mum jamma, yoɓi mo gawri. O addi. O totti Fatima bintu Rasulillah. O wi o wot ko defi ɓe ñaama. Fatima bintu uni. Fecci conndi ndi waɗi ɗum pecce tati. Heen feccere saggini gosi, saggini ruy. Ruy ɓenndi, eɓe njogori ñaamde. Tan hankadi heddi tan kaɓe mbanni. Eɓe njogori ñaamde tan miskino dari dama galle. Miskino Allah ndaara ko ñaami. Sanno min joni woto min kuwanta ma ɗum. Ummo ɗon. Omin miskinaji minen faare so min ndewa min ndewa ha. Min ngala min ñaami sino min ko noon mbiyan. Kono noon miskino wi ne daña o ñaami. Fatima binti ummi itti barmeyel totti miskino yaadi heen. Waɗi karaw, yerwi karaw mum kadi. Defi haa ɓenndi. Faqiiru. Woni alyatimu tedi dari. Wi alyatimu bamum ma en ndaara ko ñaami. O itti barmeyel kadi o totti ɗum yaadi heen. O saggini. O waɗi kadi, o saggini kadi mbosiri. O yerwi kadi, o watti goɗɗum kadi. O waɗi ñiiri kosam karwiri. Haa ndaari ɓenndude tan kadi. Dahaaɗo ari. Mi minne de komi dahaaɗo, mboɗo ndaara ko ñaami. O itti o totti ɗum o jooɗi. En mbaldi noon. Allah wi ko ɓeeɗo. E baaɗo no wayni fof. Sinno ko an aɗa waɗa. Min de watta. Ma jogoɗa geɗal to Allah. Koorgal ɓe mbaya noon. Ɓe yaɓani ceero. Kadi wona hayno mbiyeten ni. Min de mi rokkima hay o duwanaki mi haa ɗo. Yimɓe ɗo na Allah mbayi ko wonde may duwane. Allah wi kamɓe ɓe mbi, nde ɓe dokki nde, ɓe mbiyani maɓe mante. Andi enen joni en dokkat. Jiɗata noon mo dokkuɗa o ara e ma wima, min de mi yi ko dokkuɗa mi, Allah jarama, a jarama. Ala, si ɗo rowi noon, wona Allah mbaɗirɗa. So wiya hoto felmo, ñande wonde taade hokkude mo, min noon mi wonta rokkude mo. Taade min so rokki mo, hay jarama wiyata kam. Ya, an mbaɗa wona ko Allah mbaɗirɗa, ko woni ma jaare. Ko Allah wima jarama ko ɓuri hewde. Ha? An a ƴoƴa. Jarama makko o, haydara ala, haydara ala batte. Jarama Allah o ɓuri. Allah mo mbaɗirɗa sabu mum o yii. So yiɗi o wima jarama. Ñande wonde, yo ɓur kadi, so sa rokkannomo, yo ɓur ɗon hewde. Oto wi o mantaji ma. Min de haa ɗo duwanaki. Haa ɗo. O yani mi jarama. Haa ɗo. Ina noon tawa ko taade ko noon. An, wona Allah dokkirɗa. Aɗa mbiya, mbiya aɗa jara on dokka. An kay jarani. Ay Seydina Ali en dokki nde. O wi, "Innama nut'imukum." Ay min ñamminiri on. Ko li wajhillahi, ko sabu Allah. La nuridu minkum jazaan. Min muuyani mon njoɓdi, wala sukura, wona mantore. Ala koy, ndeƴƴe. Min jaafiima. Wala kaale. Inna nakhafu, sabu minen min kuli. Min rabbina, ko ummoraade e joomi amen, yawman, ñalawma, abusan, mo ngannduɗaa ñirɓini, ñalawma bonɗo nana ara ko on min kuli. Wona o, wona ɗi ga, ñalawma bonɗo nana yeeso. Ɗam ɗariran cattuɗo. Allah wi nde ɓe mbi noon. Fa waqahumullahu, Allah dandi ɓe sarra zalikal yawmi. Worde on ma ñalawma. Wa laqahum, Allah rokki ɓe to nadratan, njondam e jalbugol jeese. Wa sururan, e mbele yalto. Allah wi ma yoɓɓe ɗum. Ɗum koko aroyta. Ko suwa wadde wona. Suwa nadde aljanna taw. Allah wi ma yoɓɓe. Wa sururan. E weltaare. Wa jazahum, Allah yoɓiri ɓe. Bima sabaru, sabu ko ɓe muñi. Ɓe muñi. Ɓe ndewi Allah, ɓe ngoppi goofi. Jannatan, Allah yoɓi ɓe aljanna, ɓe naata. Wa hariran, e comci ɗi mbiyani ɓe ɓoorno. Muttaki'ina, so ɓe naati toon alhaali laataade. Ke ɓe tuggotooɓe fiha to aljanna alal araiki, e daɗɗeteeje. La yarawna, ɓe njiyata fiha toon. Samsan, naange, wala zamhariran, wona mbooy. Ɓe njiyata mbooy, ɓe njiyata naange. Ɓe njiyata nguleeki, ɓe njiyata jaangol. Woni ɓe zamhari ko jaangol. Allah ne jogii jaangol nan toon. Allahu akbar. Ay heefereɓe, so ɓe naannaama aljanna, jayugol haa hankandi ɓalli mboni. Ɓe mbiya Allah, min tampi de, Allah ko njiɗɗon? Min tampi, min njiɗi ko ɓuuɓol. Allah ne jogii ɓuuɓol, nawa ɓe toon. So mujarrama ɓe naati ɓuuɓol, ɓe mbiya Allah, ruttu min to. Jayngol to, min paat toon. Toon ɓuray min ga. Ndeke wona ɓuuɓol. Allah jogii ɓuuɓol ɓuri bonde e jayngol. Allah wi Allah noon ma danduɓe. Kamɓe ɓeeɗo waɗirɓe Allah ni, ma Allah danduɓe ngol ɓuuɓol. Wala zamharira. Allah wi ma rokku ɓe toon daniyatan. Ɓesnooje ɗe ngannduɗaa ko ɓalliiɗe. Sa jooɗiima heɓat, sa dariima heɓat, sa leliima heɓat. Alayhim, e dow maɓɓe. Zilaluha, leɗɗe ɓesnooje ɗe. Wa zullilat, ene eelta. Qudufuha, juŋe leɗɗe ɗe, tazlilan, e eeltugol. Allah wi, wa yuɗafu alayhim, wangine e maɓɓe to aljanna. Bi aniyatin, koppuuji, gendukeeji, min fiddatin, khalis daneejo. Wa akwabin, e koppuuji, min kanat, laatiiɗe, gawarira. Koppuuji kaalis daneejo. Gawarira. Koppuuji daneeje. Gawarira. Kaalis daneejo, kaalis mirok. Kaŋŋe mirok. O wi gawarira o, min fiddatin. Koye kaalis daneejo itta. Koppuuji ɗi ko toon ngitta. Qaddaruha, eɓe pondi koppuuje ɗe, takdira, pondugol. Andi enen ga jooni, seɗen njara kafe, ko ma ɓe ngayna, ɓe ciwane. Seɗen njara tukon ko, walla mbaɗen, seɗen njara gosi, mbaɗen ko jiile wala. Eyyi, kamɓe noon alaa sa heddi. Sa heddi alaa toon. Ko goo fof tan koko fonda ɓurtata mankata. Walla so adda tan timmat. Qaddaruha takdira. Wa yusqawna fiha, ɓe njarne to aljanna. Ka'san, kaas sangara, kana laatima. Mizajuha, ko jilla e sangara ko. Zanjabilan, ko caangol ni wiye ni. O wi zanjabil, aynan ko sewnde. Fiha, nan to aljanna, tusamma, ene innire salsabilan. Ene innire salsabil. Awa yuɗa, o yaɗufu alayhim, ene wango e maɓɓe wildanun boowuɗi, mukhalladuna, ɗi ngannduɗaa ko casnaaɗi, ɗi naywata. Idha ra'aytahum, sa yi boowuɗi ɗi e yodde, hasibtahum, cikkaaɓe lu'lu'an, ko kaŋŋe lu'lu, mansuran, caraaɗo. Wa idha ra'ayta, sa yi thamma toon, ɗee ɗoo neemaaji, e ɗum ɗoo, ko ni ra'ayta na'iman, njiya neema kew. Sa yi toon, njiya ko neema nan toon, wa mulkan, njiya toon laamu, kabiran, ngu ngannduɗaa ko manngu. Aliyahum, dow maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo, siyabu, ko comci sundusin, comci harir, khudrun, ɗi ngannduɗaa ko bulaaji, wa istabraqun, e comci ɗi ngannduɗaa ko tekkuɗi, ene to aljanna. Allah wi, wa hullu, ɓe cuɗire toon, asawira, jawe, min fiddatin, khalis daneejo. A nanii dey, wa saqahum rabbuhum, yarna ɓe toon joom maɓɓe yarna ɓe saraban, njaram, ɗahuran, ɗam ngannduɗaa ko laaɓɗam. Inna hadha, Allah wi ɗii ɗoo neemaaji, kana lakum, laataniima on, onon gollannooɓe ko moƴƴi ga aduna, jazaan, ko njoɓdi. Wa kana, laatiima, sa'yukum, golle mon, maskuran, ko mantaaɗe to Allah. Allah wi, inna, no minen, nahnu, ko ta'kid, nazzalna alayka al-Qur'ana, min jippinii ma oo ɗoo Qur'ana, tanzilan, e jippogol. Fasbir li hukmi rabbika, muñ, a nanii dey ñaawoore joome, yettin kala ko piyeɗaa. Sa fiyaama muñ, sa ƴattaama muñ, sa aybinaama muñ. Hoto hul, hoto wi woy sa yo. Wala tuɗi minhum, hoto ɗofta e maɓɓe asiman, kewɗo bakkaat, aw kafuran, walla jeddoowo. Hoto ƴoftu, anndi ko heefereɓe ɓe mbino Nelaaɗo Allah. Ko Walid bun Mughirata, ko arno e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Keefeero, heefereɓe ɗiɗo. Utbata bun Rabi'ata e Walid bun Mughirata. Ɓe ngarni e Nela sallallahu alaihi wasallam. Ɓe mbi so tawi ko kaalata ko addan ma haalde ɗum, ko aɗa jiɗɗa ko, ko ndesirɗa. Eywa, gooto mo wi mi hokkuma ɓiyam ndesa. Tawa teŋe ngala. Walid bun Mughira hokkuma e jawdi haa mbeleɗa. Woppu ka haala way, woppu ko kaalta ko ɓurano mo kaalta o. Tawi ko basal min dokkuma haa ngalɗa. Eyi, tawi kadi ko kaaɗi min cafruma. Eyi, kaalna min. E ndeyi Nelaaɗo Allah ɓe kaalan ɗum. Tawi ko kaaɗi ngonduɗa, min ndendina jawdi min cafruma. Eyi, tawi ko basal, min ndendina jawdi haa keewa ɓurtana minen fof. Tawi jiɗɗa ko resde min dokkuma ɓiɓɓe amen ndesa tawa teŋe ngala. Ɓe kaalni mo ɗum. Allah wi wala tuɗi minhum. Hoto ɗofta e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe. Asiman kewɗo bakkat, hono Walid bunil Mughirata. Aw kafura walla jeddowo Allah hono Utbata. Oto tefto ɓe huɗaɓe. Yahaaji ma. Wazkur isma rabbika, jangtu innde joome saɗa juula. Saɗa juula wi bismillahi bukratan subaka wa asilan kikiɗe. Saɗa juula fajiri wi bismillahi janga Fatiha. Saɗa juula tusbar wi bismillahi janga Fatiha. Saɗa juula takkusan wi bismillahi janga Fatiha. Wa minal leyli, hunde e jamma kadi fasjud lahu, juulan Allah, hol ɗum futuro e geeƴe. Wa sabbihhu, subhin leylan jamma ɗawilan juuɗo, yani gattu. Naflu, jamma so ari naflu. Inna haula'i, ay ɓeeɗo huɗaɓe ɓe kaldata, ɓeeɗo yuhibbuna al ajilata, ɓe jiɗi tan ko aduna, wa yazaruna, goppi noon, wara'ahum, caggal maɓɓe, yawman, ñalawma, thaqilan, tedduɗo, ñalawma cattuɗo o ɓe gollanani ɗum. Nahnu, minen, khalaqnahum, minen tagnoɓe, wa shaddadna, min cembini, asrahum, doole maɓɓe, min cembini terɗe maɓɓe, min tinni ɗumen. Wa idha shi'na, so min belama, baddalna, min gossito, min mbatta amthalahum, yeruji maɓɓe, min mbatta tagore wonde, min kalka ɓe. Tabdilan, e gossitogol. Allah wi so min bela min mbaɗa noon. Inna hadihi, nde ɗo simore nde jannguɗa Qur'ana, nde ɗo halati alal insani, Allah wi tazkiratun, ko waasu wonande tagore nde. Faman sha attakhadha, on mo haaji jogitaade ila rabbihi, fewde joomum, sabilan, laawol, bisimilla, yo ɗofto Allah. Wa ma tasha'una, Allah wi on kaajata, illa an yasha Allahu, so wona Allah haaja. A haajata rewde Allah so wona taw Allah ne haaji ɗum. So Allah haajani ya rew ɗum, a rewata ɗum. Inna Allaha, Allah, kana, o seerani, aliman, ko ganduɗo tago makko, hakiman, ñeñuɗo e golle mum. En kaalino, kala jiiɗa e kana, aliman rewi hen, firta ko seerani. Jon wultu buna noon wiyata, wa kana dahi lam yazal kathira. Kallahu, kallahu, kallahu kana aliman basira. Kala kallahu, kala ɗo Allahu ari, kana rewi hen, kana ko lam yazal. Tawde aliman nani yeeso. Inna Allaha kana aliman, inna Allaha kana sami'an. Allah seerani ko ganduɗo, hakiman, ñeñuɗo tago mum. Yudkhilu man yasha'u, omo nanna mo wela fi rahmati, yurmede mum. Wa zalimina, hefereɓe noon, a'adda lahum, Allah heblani ɓe azaban, lepte, aliman, mus. Suratu wal mursalati makkiyatun, 50 ayatan. Bismillahir rahmanir rahim. Allah wi wal mursalati, mi wondiri keneli ɗi ganduɗa dewndirɗi, urfan. Eywa, eno e rewndirde. Wal mursalati, mi wondiri keneli nelaɗi, urfan, e dewndirgol. Andi urfu firata ko sefe. Andi sefe reggondir. Fala asifati, mi wondiri keneli cattuɗi, asfan, e bippugol. Wan nashirati, mi wondiri keneli caroji toɓo, nasaran, e cattugol. Fal fariqati, mi wondiri ayaje ceerndoje hakkunde gonga e fenade, ceerndoje ko dagi e ko harmi, farqan, e ceernugol. Fal mulqiyati, mi wondiri malaikaji ɗi ganduɗa ene beddo wahyu, fewde annabaɓe, zikran, e jangtowol, uzran aw nuzran. Gantingol walla jeertingol. Ɗum ɗo jawabul qasami o. Innama tu'aduna. Wallahi onon makkanaɓe ɓe ko podanɗon. Hol ɗum ummitale lepte? Lawaqi'un, koko wonata, koko yanata, te lama haalata. Fa idan nujumu, so tawi koode ɗe jiitaɗe ɗo, ɗumisat, annoraji mon melsitama. Wa ida sama'u, so tawi asaman o ɗo mon jiyata, furijat, o seekama, wattama masalan ceeki ceeki. Wa idal jibalu, so tawi kaaƴe ɗe nusifat, ɗe ganduɗa ɗe carama. Anani de, ɗe ƴarama. Kanje ɗe ɗo kaaƴe ɗe mattama no comme ndondi, ɗe ƴarama. Wa idar rusulu, so tawi nelaɓe ɓe wuqqitat, ndendinama, li ayyi yawmin, wonande ñalawma mawɗo, ujjilat, baɗaɗo rajal, li yawmil fasli, wonande ñalawma ceerundal hakkunde tagore. Allah wi, wa ma adraka, an Muhammadu, ko andintuma? A anda ma yawmul fasli ko woni ñalawma dara? A anda. O wi waylun, Konngol lepte. Walla weendu nanata jahannama. Yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Allah wi, alam nuhlikil awwalina. Mbele adiiɓe ɓe min kalkaani ɗumen? Njehi. Caggal ɗum, humma nutbi'uhumul akhirina. Min ndewni e maɓɓe wattindiiɓe ɓe. Fennuɓe ɓeene, min ndewni mumen, min kalki adiiɓe, min ndewni heen woɗɓe, min ndewni heen woɗɓe. Kamɓe Makkanaaɓe yedduɓe ɓeen, hono min ndewnirta ɓe heen. Kazalika ni, no min mbaɗiri adiiɓe ɓe, ni naf'alu, min njogori waɗirde bil mujrimina, bakkodinɓe Makkanaaɓe. Waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Allah wi, alam nakhluqkum, mbele min tagaani on, onon yimɓe ɓe, min ma'in, ndiyam mahinin, looɗam, ndiyam maniyyu. Allah wi, fa ja'alnahu, min mbaɗi ndiyam ɗam fi qararin, e ñiiɓirde makinin, huɓindiinde, e ranga debbo, ila qadarin, haa saha, ma'lumin, gandaaɗo, waktu gandaaɗo, waktu nde neɗɗo jibinte. Fa qaddarna, Allah wi min koddire ɗum, min koddire ɗum, fodde no min mbaawiri. Fa ni'mal qadiruna. Taare hoddirooɓe tawde ko minen. Waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Allah wi, alam naj'alil arda, mbele min mbaɗaano leydi ndi kifatan, kendi takkondirndi, kayri leydi ndi kendi takkondirndi. Oɗon njaɓɓa e dow heen, ahya'an, oɗon nguuri. Oɗon ngoni dow, oɗon njaɓɓa e dow mayri. Wa amwatan, oɗon ngoni maayɓe, oɗon ngoni les mayri. Allah wi, wala wona min wannoo noon. Wa ja'alna fiha, min mbaɗe mayri kayri leydi ndi, rawasiya, kaaƴe ɗe ngannduɗaa, shamikhatin, ɓamtiiɗe dow. Allah wi, wa asqaynakum, min njarni on ma'an, ndiyam, furatan, mbelɗam. Mbele wona min wannoo noon? Ndiyam toɓo, ndiyam ilam, alaa ko ɓuri ɗum welde. Min njarna on. Allah wi, waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennuɗo. Inɗaliqu, ñande darnga, so on darnga, so darnga dariima, Allah wi e heefereɓe ɓe, inɗaliqu, njehe, pokkite, ila ma kuntum bihi, feewde ko laatino ɗum e mum. Hol ko laatino ɗon? Laatino ɗon ko lepte, tukazzibuna, oɗon penna. Mbiɗon ko lepte ngala, pokkite, poye to. Allah wi, inɗaliqu, pokkite, njehe, ila zillin, feewde e ɓuuɓri, zi thalasi shu'abin, joomiraawi cuurkiiji tati. Jahannama so wutti, so cuurki ki yalti, feccoto ko pecce tati. Ceereeli tati waɗata. Waɗa ɓuuɓri, ɓuuɓri nafata. Ɓuuɓri cuurki nafa. Allah wi, la zalilin, wona ɓuuɓri dandoori e nguleeki. Wala yughni, ɓuuɓri ndi nafata, minal lahabi, e dulbitakol. Allah wi, innaha, jeyngol, jeyngol jahannama, tarmi, e ngol weddo, bi shararin, peete. Peete ɗe ne ndiwa, sa yii no ɗe mbay mawnude, kal qasri. Ay no huɓeere foti ni, noon peete jahannama poti. Ka annahu, sa yii peete ɗe no ndiwnirta ni, cikkata jimalatun, ko gelooɗi, sufrun, cooji. No gelooɗi cooji mbayi ni, noon peete jahannama mbayi. Waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Haza, Allah wiya ɓe ñande yawmal qiyamati. Wiya, ay, o ñalawma hannde. Yawmu, ko ñalawma, la yantiquna, ñalawma ɓe kaalata hay huunde. Wala yu'zanu lahum, ɓe ñamirtaake ɓe ngantin. Fa ya'taziruna, saka ɓe njaɓane nganto. Waylun, konngol lepte, yawma idin, ñande heen, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Haza, Allah wi ɓe, oɗo ñalawma hannde. Yawmul fasli. Allah wi hannde woni ñalawma ceerugu. Jama'anakum, min ndenndini on, onon fennuɓe e leñol Nelaaɗo Allah. Wal awwalina, e fennunooɓe adiiɓe pop. Min ndenndina on, min kasba on, onon fof lepteɗon laawol gootol. Fa in kana lakum kaydun, so tawi ene woodani on feere nde oɗon nduñira lepte ɗe, fa kiiduni, pewje. So ɗon jogii feere nden haɗon naatde jeyngol, pewje. Waylun, konngol lepte, yawma idin, on ñalawma, lil mukazzibina, woodani fennunooɓe. Allah wi, innal muttaqina, ay hulɓe Allah ɓe ñande heen, fi zilalin, ngonata koye ɓuuɓeeje. Ɓuuɓeeje, anndi ɓuuɓeeje ko ɓuuɓeeje leɗɗe, kono naange kam alaa aljanna. Naange alaa toon. Ko ɓuuɓeeje leɗɗe tan Allah haalata ɗo. Kono naange kam alaa toon ni. Ko fi zilalin, ko ɓuuɓeeje leɗɗe. Wa uyunin, e cewle ɗe ene ɓula ndiyam. Wa fawakiha, e muuyanteeje, mimma yashtahuna, ɗe ɓe ngooɗe. Kamɓe naatɓe aljanna. Allah wi ɓe, kulu, ñaame. e muñanteeje ɗe. Washrabu, njare sanngaraaji e njumri e kosam ɓiraɗam. Hani'an, oɗon newnana hay huunde. Holko mbaɗiren ɗon? O wi bima kuntum, sabu ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon ngolla. Ko ngollunoɗon to aduna, Allah yoɓa ɗum hannde. Inna, Allah wi ni, kazalika, no min njoɓiri hulɓe Allah ni, najzil muhsinina. Kala moƴƴinɓe e golle mum ko ni min njoɓirta ɗumen. Waylun, konngol lepte, yawma izin, ñande heen noon, lil mukazzibina, woodani fennuɓe de. Allah wi e julɓe ɓe, kulu, ñaame. Allah wi heefereɓe e aduna ga. Ɗo ko aduna Allah haalata. Allah wi kulu, ñaame. Wa tamatta'u, ndahmite ɗe, qalilan, seeɗa. Ndahmite ɗe aduna ga. Mbaɗe ko weli on ga. Ñaame kala ko weli on. Kala ko njiɗɗon mbaɗe. Innakum mujrimuna, onon kon bakkodinɓe. Waylun, konngol lepte, yawma izin, ñande heen, lil mukazzibina, woodani fennuɓe. Allah wi wa idha qila lahum, se ɓe mbiyanaama ga aduna ga, irka'u, njuule. Yaw, Allah wi la yarka'una, ɓe njuulataano. Waylun, konngol lepte, yawma izin, ñala heen, lil mukazzibin, woodani fennuɓe. Fa bi ayyi hadisin, hol fof yeewtere, ba'dahu, caggal Qur'aana, yu'minun, nde ɓe njogori gonɗinde? So neɗɗo gonɗinaani Qur'aana, holko gonɗinta? Sadaqallahul azim. Fatiha e salatal fatiha.